bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV moni kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen jottade ɗo e plateau men Pindi TV ko noon kadi jettirten jinnaɓe men jetten halifaɓe men diine jetten kadi bandiraɓe kala nanguɓe Ayaw Pindi TV sikki ala ko sehli mon guiɗo fulɓe kala Tidiane Sarr debbo mo hornode Sare Ndiago ko won tigui ari yewtude moɗon yewtere men pinal hanke hande yewtere men pinal hanke hande noddi ko culture men noddi kadi ko cosaan men noddi kadi ganduɗa ko bandiraɓe men kala ɗo neɗɗo wawi wonde ɗo dillata eɗon dillirta kala yewtere men pinal hanke hande eɗen noddi on ko noon tigui adanen bismade hande gorko pulo danejo goɗo mbaɗo golle jodde laftude e nanade gorko mo pete walla mbiya gorko mo Sénégal walla gorko mo États-Unis hande woni Aliou Guissé bisimilla ma ɗo e Pindi TV an e sehilaɓe ma e yadiɓe ma bisimilla ma a yiɗama yeddo guila hakkita wona hande ko noon tigui kadi bismoɗen gorko mo ardi o woni Ly minen kam mbiyatamo ko Ly Ousso kanki tonoɓe ko noon tigui min mbiyatamo ɗum noon Aliou Guissé bisimilla ma e Pindi TV bisimilla ma kadi e pulaar calmina bandiraɓe eyyi assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe mi salmini kala jeeɓowo Pindi TV auditeur et auditrice foof kala e moon mi wima bisimilla ma mi wima mi salmini mi juurimama te kadi ko weltare mawde vraiment gargolam hande ɗo e Pindi TV saabu mboɗo yeeɓa Pindi TV mboɗo arde kadi sehilam biyeteɗo Ly Carol ganduɗa ko neɗɗo mo ganduɗa emin liggodira ensemble Allah waddi min noon timmi joni duuɓi ɗiɗi emin gondi emin liggo hunde mo ganduɗa vraiment ene waɗi fayida tema bandiraɓe tina hen hoore mum woni saabu foof koye pulago assalamu aleykum ko ɗon tigui Aliou Guissé a weltanama no fewi yeɓoɗo Ayaw Pindi TV kadi hande ma dañi beelama gam yiidemo ɗo aɗa jooɗi ɗum noon ala ɗo batten ko dokka yimɓe morceau gatten hunde yewtere so ami salmina tan yetto ɓuuri soynago yetto ɓuuri soynago salamale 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 on calminama yetto ɓuuri soynago yetto ɓuuri soynago nde ƴettimi Pindi TV andaysan hono mon koye ala mi jaɓama mi teddinama o lele hono mon koye ala leñol ngol koye weltimo e darde mon on ɗingani leñol men jarama Allah jarama yide ko nawebi kon yide dawni ko e ban yawo o yele jarama Dawda Moussa bannum Harouna Moussa Dia jingo no wele ñol koy nan andaysan onon goni faaru men yo ndaysan yama jeeyade wuro nafde wuro ngo ɓuuri on nafi wuro mon nafi leñol mon ala jarama yo Allah junno balɗe mon saabu gurnam mon koyno waɗi nafore hayo Tidiane en a salminama ane Pindi TV fo jarama ko noon tigui Guissé beltima no fewi so wiyama Aliou Guissé kay yimɓeɓe maddiyani hol gonɗo Aliou Guissé e ganduɗa ko ɓiɗɗo Fuutanke tigui mo Fuutankoɓe keftini pardon to machallah kono haɗi hamin namdi hol gonɗo Aliou Guissé Aliou Guissé bon min komi petenajo
ko maabo fulla ganke maabo hayre toro an mbaɗo jogui ko pete jeeyami e tebugol e komi nalaki noon janggumi ko école des arts kono mi dewani gaynude noon après kisa min mbaɗi groupe biyeteɗo Timtimol en 2094 ha 98 19 min jaltini album biyeteɗo machallah après min dannimi jahami Amérique guila 2012 gartumi mbaɗmi enregistrement mine Jimi Mbaye kondo Youssou Ndour o min jattini lefol goto no wiye yaay koye Jolf ene wadno morceau ji pulaar kono on morceau ɓurno wadde morceau phare kisa noon 2014 yaltinama 2004 min jaltini on lefol mbaɗmi ɗo promotion duttimi Amérique gartumi encore en 2008 définitivement au Sénégal min jaltini morceau album biyeteɗo heɓo morceau sama sa nande nder koye on morceau sama so woni kisenen no on morceau yalti haalpulaar en fof tini vraiment holli kam ɓe tini ɓe kolli kam yidde ɓe kolli kam vraiment hunde mo ganduɗa hokkimi énergie ha hande mboɗo liggodirde e tubakoɓe waaɓe ni hono liyen e projet ji e woɗɓe kadi par ce que aɗa andi neɗɗo kam kala ko mbaɗɗa ma waɗ hen fulla e fayda sa yi heewani kan jeyata kam mi hewani koyde e nokkuji mo ganduɗa mi noddaka toon neɗɗo noon sa noddano e nokku sa noti kala ko neɗɗo waɗma toon kanko toñma kono sa nodda kala ko mbaɗina toon ko an toñi ɗum tagi noon mi weltima e gargolam ɗo e Pindi TV te kadi wiide on tan komi bi pulaar komi bi haalpulaar komi haalpulaar ko pete jeeyami pete jeeri pende durwal te kadi ko mbaɗanmi ɗo ko fof ko jingande leñolam ɗum noon ko ni woni Aliou Guissé non tigi Aliou Guissé sa wi pete min siftoro ɗon Bounel Haydara ko wi Salif Abba min calminimo min jurmimo kadi min ñaagimo duwaw Aliou Guissé ganduɗa morceau ma mo jaltinoɗa ɗo sama saya ko morceau ganduɗa dowluɗo mo ɓiɗɗo pullo kala nanata weltoro machallah yimɓeɓe e beltinomo hen on saaha caggal mum Aliou Guissé nanta to wona États-Unis beele États-Unis nawma toon ko musique malla nawma toon ko ɗallugal gongal to wona musique États-Unis mi boyi États-Unis haɗem yaltinde haɗa yimɓe bandiraɓe andude holmo woni Aliou Guissé peut être guilay Timtimol heɓe ne ganduno kam kono après album sama so noon yimɓe mbatti wattude hakkille e yam e mi tiniduma e hooram donc ko hunde mo ganduɗa ina hokkami courage kono nawi kam États-Unis mi yeehi États-Unis guila 2000 mi artu ɗo 2008 définitivement mbaɗmi créé groupe biyeteɗo Dental ala fof komi waɗani ɗo en ala guure kewɗe min jeehi kadi e Fouta mbaɗi on a fait beaucoup de tournées par la suite noon aɗa andi do musique wurnani jomum so wona mbaɗa woyan aɗa ñaago consort kono so taw ko musique tan e lefolaji mo jaltinɗa ɗum hokkanma kalis vraiment wurnani musicien ji gonɗi ɗo en so wona daña support daña sponsor taw jomum ko bonne volonté ene jagganma ene walluma min noon mi dañi hen chance mi dañi hen yimɓe moƴƴuɓe vraiment eɓene caggalam eɓe jagga hen kono e saaha goto mbimi ko yomi yaa mi dan mi rutto kadi mi ƴeewa mi ɓeeɗo yañnude affaire o par ce que
pour min joɗade ɗo hen tan ene waɗa musique toujours parce que nde gonmi ɗo avant je jouais 4 ou 5 fois par semaine 4 ou 5 fois par semaine dans les boîtes Just For You d'autres et autres après mbimi ɗum vraiment c'est pas intéressant il faut que jomum yalta yeewa ko jogui ko il faut que affaire o kadi sa woni hen saha ƴetta ko bamta fami waɗa escalier ji donc kisa jaami mbimi il faut que minne kadi mawɓe men ɓe liggimo ko heewi e banggue musique kono minen aussi emin jogui gueɗal pour wadde fottare men donc ɗum tagui jaami États-Unis duttimi États-Unis nawmi famille am foof joom suuram bibbam e foof vraiment min jooɗima toon kono haɗanimi min dannade yaade kala to jiɗmi yaade par ce que sa yi vraiment emin jaaha ko heewi France ko wayno France Canada mboɗo heewi toon koyde par ce que mboɗo liggodiri manager am goto ne wiye Boubacar Kébé Galle ko label makko jogui donc ɗum tagui mboɗo waɗa festival uji kewɗi to au niveau de Canada et Memphis en calminama vraiment yimɓe wonɓe Cincinnati ko wayno Oumou Pam en donc ɗum nawi kam États-Unis pour yamnude yeah parce que ko ɗon tigui ɗum nawma États-Unis min gartir dokka yimɓe morso goɗɗo gartan kadi hen inchallah ndeysan mi dañi jingo ɓe dañi noon dañi yo dañi jingo ɓe dañi noon dañi yo mi dañi so yiidi bonɓe kala dañi yo mi dañi so yiidi bonɓe mettinayay dañi yo mi dañi neɗɗo ko bandum bande ko belaɗum jaadiɗo ma yo ko paɗoma min koye mi dañi ha ande sali buso kange toroɓe liyo o boɗejo commune maɗa ha Lexington ha Sénégal banɗum koni similla mon mbari milla mon e leydi teranga andeysan min wima welcome to Sénégal welcome to my country welcome to this country kindness libuso ngare gonɗenne dogoto sey kumar wowi wino kay ngare koye ndenden andeysan bamtu sen ndendi umayi baba andeysan Afrika wona goto sen ndendi umayi baba Fouta fof wona goto jejjiten politique jejjiten foto nder haɗa goyno jani jamburani mi boni kala ko dañɗa e nder duniya sala jam nafatama yeeya hayo Madina Gounass naɓe koye noddi dental min koye mi jaɓi ha ceerno Sama sa noddi ko dental min koye mi jaɓi ha ceerno Aliou Diam noddi dental min koye mi jaɓi ha sennaɓe fe walyaɓe moɓe men noddi tan ko dental Haruna Dia noddi dental Kame Dawuda andeysan Maître Malick Sall ngari lamɗo gueɗe oydimam noddi dental mi dañi yo mi dañi noon mi dañi so yiidi bonɓe kala dañi yo mi dañi
so yiiti fondo mettina yaay mi dañi mi dañi ko noon tigi aɗa gise golle ma jooɗi keewi kono noon calminirat ɓiɓɓe fulɓe ngannduɗa wonɓe e diaspora wonɓe e sénégal wonɓe partout dans le monde mbeɗa salmina on mbeɗa juuro on onon kala mbeɗa yetto on mbeɗa man on ngam darde mon aya o piiɗi tiiɗi commentaire uji mon golle mon joɗɗe laftude tigi ɗe mbaɗa toon mi wawi wiide ko on onon fof on calminama on jurama kadi on beltinirama tigi dande Ali Guissé ɗo e piiɗi tv Ali Guissé ha joni duttoromi koye ɗanndugal ma gati ɗanndugal jimowo ene andi min seeɗa ɗumen par ce que Ali Guissé ari ɗo saaha goto ɗo tournoɗa e nder sénégal fof nanata ko Ali Guissé nde won noon a fuɗɗinoma wadde golle joɗɗe machallah kono caggal nde dañɗa nde o hunde nde ñifiri noon ene hayso ñifani 100% kam holko heddi ko heewi te wona an tan hono ma ene mbayno leydi ngannduɗa taw ko ɓiɓɓe fulɓe waɗanoɓe tigui jikke e yakare ma gonɗo e nder sénégal jewta pulagu ngu jewta kadi yimɓeɓe haala haalirta ni kadi ngannduɗa ɓiɓɓe fulɓe ɓe ko onon parloto ko onon bertoto hamin jiiɗi ngannduɗa gonon misteji mawɗi taw ko onon ngannduɗa min parloto kono ne heewi hen son jeehi jagalliji majjom toon so musique gonɗo ɓamti toon minen ga min wona tinnoɓe ɗum no feewi a haali ɗo joni haalama mbiɗa oɗon jaaha Canada aɗa yaaha leyɗele goɗɗe aɗa wonde yimɓe aɗa joude hen musique kono ga tinira hono tinirono avant ni joni onon ɓiɓɓe ngannduɗa sénégal naɓe umroɓe ɗo jaaha caggal leydi tan ndeƴe toon carriére mumen ga usto beele ko ɗum ko caɗele mon caɗele musique o gaari itti on ga nawi on toon jooɗi ɗon malla ko yidde moɗon Europe malla ko yidde moɗon Amérique fotiri noon ha ko ɗon gacca gal aɗa andi hay américain wiyata ko nothing is like home nokku goɗɗo wawa wela ha ɓuura nokkuma to jeeyɗa kono minen somin dandima tan min jeehi par ce que mi winomo nani ko 2000 jaami États-Unis kono gartumi yidde leydam yidde leñolam e yidde ko mbaɗanmi ko e yidde wondude e yimbam kadi leñolam ɗum artirno kam en 2008 kono won sahaji ene muusi so tawi ko gonga tan haalde te wonko teskitmi e leñol ngol wiyete ko neɗɗo ko bandum a faami kono neɗɗo ko bandum o koye demgal tan heddi ko mbiɗa ko neɗɗo ko bandum pour min Aliou Guissé koye dow haadi sabu hande laalankoɓe jolfuɓe yimoɓeɓe fof hande seɗi jogui 4x4 uji e daña kalis hay kala ko watte chaque fois je vous dis ça kala ko watte sa wi aɗa tukuleur jiya fulo fof ummo daro dana bruit mawɗo ganda ɗo vraiment sénégal ɓurɗo hewde ko halpulare ɓe sa ƴeewi les autorités yimɓe dañɓe moyen ji ɗo en sénégal sa ƴeewi 90% ko halpulare ɓe kono kala nde jiiɗa nalanke halpulare ma yurmo ɗum nalanke comédien halpulare kala nde jiiɗa ma yurmo te ƴeew hande jolfuɓe koɓe dañata ko fof dañat ɓe kiɓirta ɗum koye halpulare ɓe eyyi kono minen min mbawa nafde hoore mumen min mbawa nafde hoore men par ce que je ne sais pas c'est quoi le problème mi anda ko complexe mi anda ko hollum hande sa yehino hande mbiya aɗa yiya autorité halpular jolfo goɗɗo musicien jolfo goɗɗo nanɗo sa rena ko waɗa ɗum recevoir an waddaki recevoir mbiyanma ko yaha gongol ɓe bon mi dañi chance Allah wallimi min ala fof autorité bawɗo walla joom daraja bawɗo wiide tan Aliou Guissé ari biram nan jooɗi toon nan farami walla Aliou Guissé tampini kam e ñaagol timo min mi ñaagotako min somi ara tan mi yaha mi kolla mi ko dañmi mi wurna ɓesgam par ce que neɗɗo kadi an waɗa hoorema valeur an hokkat hoorema valeur wona kala te nodda sa noddama gara sa noddaka gara ɗum kam c'est quelque chose mo ganduɗa no hokkata neɗɗo valeur to neɗɗo ma hokko hoorema valeur te kadi e banggue nalankagal ina muusi c'est trop dur wona min kam mboɗo andi to ndewan
mboɗo andi toon ndema mboɗo jogui vision mboɗo andi to jiɗmi yaade mboɗo andi ko jiɗmi wadde min ɗo ha 10 ans je travaille mboɗo liggo hunde mo ganduɗa somi pari ɗo ha 10 ans je peux tourner sans problème parce que fof koye haggille te ɓe sa wonde mumen ko projet du long terme wona projet du short terme hande tan mbaɗe ɗum ɗo te kadi sa ƴeewi en plus carrière sénégal holto haadi ko grand théâtre haadi e Sorano gasi sa yetti wadde somi ƴeewi ganduɗa caɗele ganduɗa yimɓeɓe nalankoɓe meɗen koɓe dañani jaggonoɓe taw koye banggue leñol mon heɗen ɓe banggue leñol men he ɓe ngala hen jaggonoɓe ala ɗum tagui soɓe ɗannima wadde ɓe mbasa artude ɓe jooɗo ɗon ɓe jokka mais il faut gurna famille ma il faut que famille ma il faut que ñaama il faut que an kadi aɗa yoɓa courant électricité ainsi de suite te kadi ƴeew mi anama hunde hande ƴeew mboɗo borni ɗo oɗo chemise pink somi ummima ɗo mboɗo fayi télé goɗɗo soɓe jii par exemple toute la semaine mboɗo borno somi wi oɗe o artiste ko miskine il faut à chaque fois il faut ko bonda ko yooɗi artiste wawi ƴettude kalanɗo a wawi ƴettude taxi a wawi ƴettude bus il faut ko daña oto il faut oto daña essence il faut galle ma kadi yimɓe nana gara ñande fof jamma e ñalawma il faut ko ñaama jara kadi bandiraɓe somin mbaɗi organisé hunde par exemple ɓe noduma mbima ar jaggu hen tan ka bandiraɗo a jaggu koye hen jeeyata consort ɓen mbaɗa des soutiens et truc an gara tu le fais gratuitement ou bien ɓe jomma seeɗa kamɓe ɓe heɓa des soutiens avec des autorités et tout wadde somi ƴeewi wadde ko ballal woni ken dañani ɗo ala eɗen ngala sadde ɗum addi ganduɗa kala ɗannin aɗa andi hono mayni kewi yaaɓe Europe tan keeɓi toon jooɗi ɓaɗa heeɗi Amérique keeɓi toon taw ko musique taw ko carrière moƴƴo joguino ɗo gatti tan keeɓi toon jooɗi ƴan yimɓe wonɓe ga ɓe gonno koye wullude kamɓe ɓe jeehi wonɓe ga ɓe gona koye haalde ɓe jeehi bonni carrière mumen ɗo haɓe gonno haɓe mbaɗa musique son nani son nanani ko noon wiyete an ɗo ɓe gonno musique mabɓe ene moƴƴi no fewi joni ɓe jeehi Europe ɓe gatti carrière mabɓe toon musique mabɓe jarani toon hay hunde malla Amérique musique mabɓe jarani toon hunde an joni aɗa wonde ɓe aɗa yaade mum beele holko joguiɗa toon e holko mbaɗata toon e aɗa waɗa jokki wadde musique malla ko liggueji goɗɗi jogguɗa toon malla musique emin mbaɗa musique ko musique addi min ɗo en o mo jiiɗa ko producteur ko musicien ko compositeur bon min gardi ko wadde projet goto mo ganduɗa ko essence de culture la culture sénégalaise pulaar particulièrement et la musique américaine ɗum tagi min gardi ensemble parce que on a fait woodi komin mbaɗi ko heewi min mbaɗi festival how to call like that festival Roots and Heritage Roots and Heritage festival goto no wiye Roots and Heritage min mbaɗi ɗum année passé donc ne min mbaɗi festival o kadi ko festival nawno min toon kanko ko musicien omo jogui groupe makko et puis tout e ko jazz o waɗa ndo yi kam min mbaɗi festival o min jalto wi kam Aline arandi ko jeɗmi mbimi eyyi mbimi o wi kam an musique ma e voix ma vraiment wona hunde mo jiyatmi ñande foof donc jinnomi ko gara est ce que ɗum no waɗma intéresse gara mbaɗen échange de culture par exemple jeewen no mbaɗirten hunde c'est à partir de là ko min puɗɗimo liggade ensemble ça fait maintenant min gandotiri il y a 2 ans déjà qu'elle est non on a tout mis en place donc mamin mbaɗ enregistrement uji nde noddata kam nde miyonnomi ko chetre mi il faut mi yaha pindi quoi so wonani ɗum mi yaltata hay télé par ce que adduno kam tan ko min mbaɗa préparé pour ko addi min ɗo en ko mbaɗɗum préparé ko ɗo mbaɗata ɗum walla on nofata ɗum États-Unis eyi min mbaɗa ɗum préparé mi ƴettat ko instrument ji africaine ɗi et composition ji avec d' autres musiciens après min nawta ha Amérique
no waɗi ingénieur goɗɗo e maison goɗɗo nan toon fade min par ce que min jewtiri hen mi yiɗa haalde no projet il faut Hakke ko ɗon tigi Sénégal kam no wayni tan jiɗa hay goto yaha Aliou Guissé ko noon kadi can duwantoɗen kadi bandiraɓe eɗen gandi oɗo saaha gonaɗo ko saaha pa yimɓe foof ene paawi kadi yimɓe foof ene kuuli eɗen ñaago Allah tan Allah jomiraɗo subhanahu wa taala ko kanko woni dokko o kanko woni ñawno ko kanko kadi woni celinowo nde o addanta yimɓeɓe calal e kisal o ittana men tigui oɗo rafi o ittana men ɗum ha laaɓa majja ha wonta ganduɗa darol Allah ne wawi wadde ɗum yo Allah waɗanen ɗum waɗana kadi windere nde fof waɗana kadi aduna nde hokkata ɗum jaam e calal nde wonnoon Aliou aɗa andi hande yimɓeɓe ene paayi yimɓeɓe kadi ene kuuli no feewi ha wona seeɗe ko ɗum tagui en mbawa wadde émission ha gaynen tawen duwa he oɗo rafi nde Allah duncanta en oɗo rafi taw e dow jaam e calal e kisal ñawnoɓe Allah hokkude men calal ɓe keɓani ɓe kadi Allah danduɗo men kadi e oɗo rafi ko ɗon tigui aɗa wawi wide neɗɗo ma o yo salmin min kam min nandirta I want you to say hi to like Senegalese, Fulani people. I want to say first, it's a pleasure to be on your show. We weltimo e wonde arde show ma. ndaysan And it's an honor to be in Senegal. Wi kadi ko weltare mawde e gargol makko do e Sénégal. We appreciate the gifts of music that Africa has given to the West, and we're here to celebrate that in Senegal. Yes, we weltimo e music mo ganduɗa Africa en hokka ɗum yimɓe wonɓe e West o. ndaysan Vraiment. min beltima neɗɗo ma dare ɗo We're very happy to welcome you here in Senegal. And he was asking me earlier how do we work, why you here, why we here, and I tell them exactly why we here. And then you can also langa ko bogal holko jedda namdade mo goddum namdalam tan ko garal makko ɗo e Sénégal holno yiri leydi ndi beele ko yinno yiide ɗo ko yiidum ɗo beele Sénégal naɓe ne jabbi momo malla he say if how do you appreciate Senegal, how's the people, how do they treat you and they welcome you to Senegal? We've been treated with great kindness. We've had a wonderful time in the short amount of time we've been here. But I'm really happy about the food. You say, oui, vraiment, kanko weltino no feewi e no yimɓeɓe mbawi moƴƴude ɗo en Sénégal ndeysaan kono ɓuri mo welde ko ñamdudu ñamdu ni a ñaami ceebu jen o ñaami ceebu jen ñaami ceebu jen kono mo jogui probléme ma ko dañɗo probléme komi dañɗo probléme par ce que kanko kala liddi mo ñaami tan o namdor ho liddi ndi holno wiyete min mi anda min wona cubbalo a liddi mo ñaami liddi no feewi omo ñaami liddi omo ñaami kono kanko mo wawi waɗande yimɓe seeɗa kay o yimani men seeɗa walla non kanko ko keyboard kanko piano waɗata o wawa ɗumde ok piano ok joni aɗa wawi hokkude yimɓe morceau goɗɗo kadi an piano e téléphone makko aɗa hokkude morceau juruɗo goɗɗo mo tawi mbawa ɗum yewtude bana d'accord pas de souci debbo oɗo wiyete ali debbo oɗo wiyete Koni Koni Korogodina la be korogodina ikamale e dunia la kodila mamjara korogodila ikamale korogodila sayla be korogodila ikamale e dunia la kodila mamjara korogodila ikamale pun belikalatio belikala belikalatio belikala made ma belikala korogodila ikamale
ñawade ñeño dengar mi mantla joli teddinimi hono mada koye ne bani kisima kamɓe dema sekyo dema kuɗi gawlo min koye mi weltima e tande mon ayo Seydi Babou jom maquillage Kumbis. kumbayama Fatim andesan biɗo funeɓe futa koye golli hannena rewi koyde mumen yo Allah jundu balde ma suko moƴƴo koye nan kanen tunala ɓe jamma jengi a tunala ɓe kode ñani miyalo miyalo hande Pindi TV ɗum ko teddugal mon hawo hay ko noon tigi Aliou Guissé golle ma jooɗi peewi ha bandiraɓe kala beltima daroɓe Ayaw Pindi TV kala beltima machallah ko wayrano ko ɗum tigi tawta ɗon ko noon tigi beltotomi bandiraɓam yaaduɓe am ha Fouta e Coumbaɗo ganduɗa gam tawtorede dewgal ɓiyam ɗum noon mbeɗe weltanoɓe kamɓe foof mbeɗe jarnoɓe hono Oumou Dieng e Dieynaba Sow Fandiaye Safiatou Sy Balo ko ɓen tigi he jarnoyam Aissata Gueye mawnam ko ɓen tigi jarnoma ha to Fouta e Coumbaɗo ɓe mbiyani Dakar e ha hornolde no woɗɗi ɗum noon mbeɗe jarnoɓe no fewi mbeɗe jarno kadi bandiraɓe kala nangguɓe hen Samba Diop ganduɗa nelduɗo toon camarade mata ha to hornolde wi yo fimunam hana hannde mbeɗe weltano kadi bandiraɓe kala mo limti kala julmode wonnoon bandiraɓe foof gaari kewal gaari kadi e wallide ko noon tigui gondigal welata ko noon gondigal yuɓɓirta ko no wonnoon gondigal amen ɗo e Ayaw Pindi TV machallah ene weeli mettani ɗum noon tagui kala ɗo goto amen ɗum mi goɗɗo kala ene tawe ɗon ɗum noon mbeɗe jarnoɓe kamɓe foof jettoram timmuɗo tedduɗo faade bandiraɓe ngala kala tawtoraɓe toon to hornolde Sara Niang ɗum noon min beltima no fewi vraiment machallah komin panno e mako kadi ari hen hano hannirta ni ko ɗo guddirten yewtere nde yewtere men ko namdi e jaabi jaabule toujours noon neɗɗo ene namde ko ganduɗa ko yiiɗi namdede hen saaha kadi namdotoɗo ene yejjita e hen saaha kadi aɗa yiiɗa namdoma holko jiɗɗa namde taw namda hen ɗum joni somi wima an holko jiɗnoɗa mi namdoma taw mi namda hen holno mbiyata kam Aliou Guissé vraiment ko jinnomi ko fof en mbaɗi ko jinnomi tan wiide ko vraiment Pindi TV ko initiative moƴƴo par ce que vraiment hande nalankoɓe halpulare ɓe dañi nokku mo ganduɗa eɗen mbawi wadde exprimer hoore mumen donc ko hunde mo ganduɗa vraiment ko c'est à encourager min noon mboɗo jogui association biyeteɗo les amis de Aliou Guissé timmi joni 2 ans eɓen golla caggalam eɓe mbaɗa des choses sociales eɓe mballa ko heewi te kadi mboɗo jinno vraiment wadde ɓe encouragé ko wayno kadi Oumou Khayri Diathie en mi nani Fatou Badji ko ɗo liggoro kanko ne kamɓe fof ko hen ɓe jeeya et puis koɓe yimɓe moƴƴuɓe Lisa Dia ɓen ɗon fof koɓe sehilaɓe donc je remercie vraiment à tous mes fans kala jiɗɗo Aliou Guissé a salminama wiide on tan mi woppani Sénégal komi jaaɗo tan pour yiiloyde hunde pour yajnude pour addude nafde leydam kadi par ce que mone fof e banggue mum ene foti wadde hunde mo ganduɗa vraiment ene waɗa contribuer e nder leñol ngol e nder ɗum ɗo amen e nder société o donc sa yi ardume ɓeɗo kadi jami jiiloymi gaddumi ɗo hen e leydam vraiment ko hunde mo ganduɗa ko participation e culture amen culture pulaar ko jeygu culture amen ɗum tagui mbanmi ɗum donc vraiment je remercie tout le monde kala mo jejjinmi kala momi yejjitani paama noon ko joni pinmi a faami hoore nde wulani taw donc mais jimi tan wiide ko mi salmini yimɓeɓe fof te kadi jewnuɗe modi kamɓe haɓe jewnuɗo e hommage à Mama Gaye aussi Mama Gaye Dede Mama ko babam wonno
ko sehilam wonno hono Maysu Seck en e El Hadji Baba Mal mi donima on vraiment kadi mboɗo ñaaga noon Allah yo Allah junnu balɗe mum jinnaɓe heddiɓe ɗo fof mboɗo ñaaganoɓe Allah ɓe duusa min ha ɓooya seeɗa kadi Gedda Samba ko gawlo kanko jabon am kanko vraiment ko garissam yu makko na sanki ya 3 jours kanko ni kadi mboɗo duwano famille makko fof e vraiment Sénégal fof salminama Sénégal fof yettama kadi vraiment parce que guilene gaddumi hobbamɓe min gardi ha joni yimɓe nana teddinaɓe yimɓe nana belnoɓe vraiment ko hunde mo ganduɗa c'est très important on jarama Pindi TV Allah jarama ha ñande wonde inchallah son pari tan maybe peut-être mbaɗen live goto dillinen ha dilla walla so Pindi TV pari anniversaire makko inchallah min Aliou Guissé je vous promets mami artu mi waɗa noon ha wela ha yimɓe foof belto inchallah samba anani de inchallah sala jaɓi yallah hokken hawru hen liiɗo buso mi haalama noon asuɓanaki ko yettode moƴƴere li buso liga wona yettode moƴƴere wona kañe toro wona kañe min bottigi sehlaɓe liiɗuɓe naawi ko moƴƴuɓe noon ko wayno rakili en e consort ummoy liiɗuraɓe ko dentinaɓam ganduɗa ko ɓuri laɓɗo ɗum noon li thank you joɗo Aliou Guissé merci min beltima no fewi bandiraɓe Amadou Diallo tigui aɗon gandi grande comédie nanɗo jooɗi tigui no huccitema Aliou Guissé aɗa andi o wima ganduɗa ko an Aliou Guissé wi ko an weltorto no fewi ko an ganduɗa kadi o weltorto to États-Unis saaha fo mo daara Pindi TV ɗum noon Amadou Diallo golle ma joɗɗe laftude e Pindi TV Diallo jeeri eliman Amadou yo woni Mamoudou woni Nasiru woni Mamadou Abdallah woni Nelaɗo aboyi welde ndeysan yimɓe fof koye beltimayma ha ko me jeegoyi na jalnaye ha ko me jeegoyi na weltina haala maɗa yoodi ena waɗi de ena yaate ndeedi hono maɗa koye weeɓaani hayoroyo ko bandam hayo Allah junnu balde mon ha Pindi TV weli ya on jaara weli no ko noon tigi bandiraɓe yimɓe fulɓe ko weli Aliou Guissé ko weli yonata so wona ɗum eɗen mbawi waltude ha janggo tigui en jimma eɗen beltonde ko ɗum aduna ko fitirde e jaleɗe e beelama kadi ko ɗum tan joguiɗen joɗi mum bandiraɓe heɗono en to karallagal to ko Samba Diop Ndeye Fatou Massile Thiat Balo ko ɓen tigui nagganno en yesso haalirde ko sehli mon guiɗo fulɓe kala Tidiane to Sar debbo mo horɗolde Sare Niang Faliba e Boubou Dieri heedorago e mollarago hesse yallah yiyedeɓe ko on tigui arno yewtude mon bandiraɓe jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so gueɗo o ñaami ɗo tigui e Pindi TV